ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode Ceerno Malick Sow jom gandal towgal jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi so tawi yidde ma woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jabaɗo jam fagile koyne muusi mi yiɗama jiɗmi ko jewdima anu yummiraɗo arwajo ɓeskuma kono foytudu men jango ko woni laal foko ma juuɗe jiitu jam fagili koye welani sa ummima wuro ma natelade toppita juma toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya nimsakili jarabi mojani nimsakili jarabi mojani nimsakili jarabi mojani jafagili koye welani nimsa nimsagili jarabi koye mojani jamfa Amadou bibi asam gaynde anade heewi haalade monna ko ka dokira simple gardien on désordre comme ça li maroga jeyimbe mais an Amadou mbata non sakkalan mami ko an mi wiyano mo yaw puka do haala awpata gardien o baba den ko o mi natti yidde finde bodi yiyamo do hen ko anje galle wala ko min je galle o non mi wawa munjidum Amadou andi kan so ko yalta gallo wala mi yalta gallo bimi andi kan ma bimi ko ya jaggu funugo ma haala ka ko to jabo mo daw simple gardien won ko faveur comme ça par souduma mi natti yidde par souduma bimi ko dum woni anje galle wala ko min je galle to bimi wuccu to mbiri defo wayde min je gallam ko belami ko dum wonata hen nem arga fadini dew ko woni kadi fatta jinmi sa yiɗi en ganda ko ceerno toppitema mais noon sa yiɗi artir guisma wat hay goto ndaari holɗo ala lone niɓɓiɗɗi mbawɗa habbude ganduɗa hoorema lawol ɗo jaata tan jiita holko ndaran au fait holko ndaran non même sira mi anda taw ko jondam nanayma so taw ko debbo toppito gorko mum nanayma so taw gorko debbo nanando gorko mum a waɗi
Koko ndara mi bangi kot aɗa do a timmi debbo a timmi fof koko ndara nodde qualité ji fof koye am woni sa welama am wonan yiyeede ni sa welama am mais won ko jinnumi haalande men gila hanki au fait il faut que femme arte galle quoi parce que mboɗo yewni no feewi elle me manque grave et je veux que o arte galle o a yehi teska galle o no wayi yewre ni mais ɗum weeli par ce que enen e intimité men normal mi wawa toppitaden hay goto watta men dérangé a yiyani ɗum non femme o wawa waɗde amen dérangé au contraire wasde yiidimo ko ɗum dérangé kam miijo hen tu sais kerol gillam aɗa andi min jibin femme sinno ko sagam kala ɗo goni o wonat ɗon mais aɗan kon probléme o sen gartiriɗo femme o en dillinat hakkude men e zéro par ce que aɗani ko woni ko caggal je m'en fous toppitaki ɗum mamma mi wima won wawa dillindem n'est ce pas mais on wot jabante galle men welani je m'en fous de ça addanam fa miijo hen mboɗo men ñamma nangi kam ha oɗo heure kadi jiɗɗa kadi nanguiɓe kam ndar less wo tourtude caabi oto am bon mi nane poche mum totom nani nder Fucking rewɗo min an say rewɗo min an ça va ko ɓaleeri ko min mbi haɗa ñemtina aɗa ñemtinani juum rek comme tel ne sens hol sens ala sens fokkit wimi rabaɗo ɓaleer jamka diŋare fokkit han ɗum ndema hertan haalama gueɗe goɗi ɗo leegal ngal ko tomi yima ɗo so wonano miijade hakkude men jawam ko fetel mbaɗanno ma fokkit a suwata waji fokkit mbimi canka diŋare aɗa ñemtinde fokkit mbimi a yatinta leegal ngal ko jawen fof pellowo an rawaɗo ɓaleer ɗum janka diŋare aɗum haalte ko a hoolan neɗɗo jurmoɗa ɗum taw kañum fof ɓuuri wonde moƴƴi koolal ngel ƴakki awdi ɗum woni koolal ngel ƴakki awdi tigi rigi ne kay tigi rigi ala fof ɗo keddinmami e gallam ɗo belɗa fof naata ɗo belɗa fof mbaɗa ko ɗo mbattinta Bonjour. Vivi. Oui. Il paraît que tu as échoué avec le député. Oui. Pourquoi? C'est quoi les raisons? Avec ça, tu as échoué sans me le dire. C'est quoi ton problème? Bon, le problème est que, en fait, quand Sousa Debo yi mesu jamin et mako, du coup il a eu peur. En plus, il a des problèmes avec Debo mako. Non, ce gars-là, il a tapé quoi? On a Sousa Redo. On va taper ta boutique. Ah, quand on tape des problèmes, on a émis quand Sousa Debo il a des problèmes. jam tan mawa ɗum min ɓoy mi yewnim no feewi yi nene an mi wawa arde de so nene accu toñde
an aɗa ka tarbiniɗo babam ha hoti aljanna oppan mi tarbino joom gallam comme ñantiɗo mbeɗa fat joom gallam mbeɗen ñanti mbeɗa waɗ cuurayam aɗen woppata ɗum ɗo mbeɗa ar nen tottam fawma tottam fawma nene to woni tottambo mbeɗen ɗo yewnanim allo fama aɗa selli a sowa salmindem aɗa namno bamma yero moƴƴi an mbeɗa yanna so sa joɗɗinanam bamma yero mi joɗɗinam bamma yero cuɓtoɗa mais ala probléme kanko jewnuɗa moƴƴi joni noddu ƴeew mo wonta noddudem noddu bamma yero e téléphone mum mbeɗen fadma sa ari galle ma andu ko mine ma tottam mamma allo nene anani ko tani wi ko moƴƴi dogde dow huɓere juutata mbeɗen fanmu so teppi natti nanede tan taw jomum saame leydi mbeɗen ɗo waɗ wuure mbeɗa fada joom gallam ha amin mbaɗ joué o wi bamma ko yaro o ɓuuri yewnude am nene accam an wi kam yom jooɗo mi resi kay ko wona gorko watta tapet quoi on waɗu tapet hon woni probléme makko min kam so artuni mino c'est pas difficile à lui gérer mais kanko suusa debbo o yiɗa perdu debbo makko après il m'a dit d'arrêter les appels les messages c'est pas de ma faute c'est pas de ma faute maintenant ko hoɗum haalay min député wi o winoɗo yen waɗu poursuivre action affaire o hono mi haalta mo essaie de voir une autre solution moi j'ai pas perdu c'est lui qui a peur je peux rien. Mais en tout cas, je vais essayer de voir. Hono mi halta waji no do yam wadu poursuivre député hono mi halta mo joni. Il faut voir une autre solution pour toutes ces questions. Je vais essayer de toute façon de l'appeler. Min mi da defet ko. D'accord. Putain. Bdoua liade. Bon, so ɗum yawti so tawi ko sippiro ɓilal waɗama en ɓili mi yeehi toon ɓe mbi kam ko kawma ko hokkirtam mi yewtidi e kawma ko min paamodiri est ce que an to gonɗa ɗo aɗa pari bawa ɗum jira namnade somi pari walla mi parani non donc mi diwi ɗon joni mi kay legui alhamdulillah mi yettima yettaki taw kay nde mi anda taw hono foti joguiɗa d' accord non min noon baba heeɓi ko ganduɗa gueɗe ɗe ganduɗa mi watta ɗum franchement firti pukare mi waɗata ɗum wonta ɗo mbeɗa yak kalis 25 millions 2 millions 3 millions 10 millions non parce que mbaɗanmi ko l' essentiel. sar maymuno chicken woni koto Amerique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkondir e makko dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirta dendagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkondir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liddi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle moon jokkodir e sar may mum no cikkon mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko lelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi. I have
NIMSO GUILLI, NIMSO GUILLI, NIMSO. Fils, min halani odon khalis. Il y a des choses, c'est entre toi et ta maman. D'accord. Ok? Ok. Min kalantumami koko nawete to jamato. Ok, mami toto suko debbo 500 000. Donc problème mon. Ko fati ko e jama e. Eh. Mami toto mo 200 000, c'est bon. Deux? Eh ouais. Ayna do sa danni ma arti an namno to ko kewe wurungo. An 200 000 min yaya kebe. Mi yahatu jamato ala ko nami 200 000. Goro hoto woni baba kilo guru ko 3 000 ndi me wopanam 3 000. Ah to en matanda jamaaji di imama totta dum noddinowo totta dum pittowo totta dum ha donc hay gijum bamma en fo totta mbewo mum menda. D'accord, mbedeten 50 woni 250. Nene wonna aɗon jooɗi ɓuri mi jooɗi alan ko jinmi ɗe balɗe mi jinmi ko moftuɗa yaadu ndu gussa ɗum jottoɗa seeɗa alan jobajo no fari jinmi ko moftoɗa tema o ha ɓeydo labtude alanam tema o machallah ene yuuɗi ene feewi ha wonnam aɗaɗi kono noon holko mbiɗa hen kadi e dewgal ngal ko jiɗɗa hen pour mariage o kadi fewi to mariage o est ce que watta mariage uji ɗiɗi ni goto waɗa ɗum ɗo almadi goɗɗo waɗiya ɗum nakshot la case mi invite salmata kanen hadja drami en colli si ay way goɗɗo noon ko ɗon mbaɗami ɗum te garçon d'honneur est ce que wona moussa mbaɗami ɗum ni ha en tout cas dal maxi halat kadi ƴeew he ko ganniyimi wadde oɗo yangue ko min ko mani jimmi addude cuuɓum ɓon tomo jawe ɗe ko ranni ɗe fof ko toon jimmi commande ɗum robbo o noon haala mum haalaka mi waɗa tan ko gandanɗa hoorema koko haltere a haali ha bari kono mi yaadani ko kalɗa ko enen en mbaɗirani pour bonnude jawdi ko woni ɗum kadi yen mbaɗani pour bonnude jawdi enen jiɗɗen ko jawdi arta e nder men wona ɗum gonduɗa ko mbima mbeɗa yaha nakshot mbeɗa waɗi ya lakas kono nen min ala ko jimmi ya fam min babam ko murtennajo ala wonnam hoto wi noon ala ko ɗum ɗon tan min an sa wiyam ni tan mbiya ɗum ɗo mara yiɗami yaha murtani ɗum tan ma yantumi mboɗo yiɗi ɗum kono mariage o en mbaɗirani pour bonnude jawdi mbaɗɗen ko pour jawdi arta e men joni ko ni 250 ɗum koye kumal carburant am anani ta aɗa andi oto mo ko jarowo yaade jama art ujunaje 10 wona 300 000 francs joni kam mbaɗomi chantage ɗum ɗo walla waɗat profite o ay mon fils écoute-moi moi je connais les jeunes de maintenant ay ɗum ko keɓanmi e maɗo kala nde o ari hurti ha wonta ɗum heɓ yumma wonta ɗum heɓ d'accord te deuxièmement ko ɗo hurto e galla me après mami haalanmo d'accord mami tottuma 300 jinmi ko laaɓa d'accord mami tottuma 300 000 rek 300 000 eyyi joni d'accord ko holon wuttana woni e baba ɗum ɗo mami haalan maire o ƴewanma e valide ɗumi nder armoire armoire mami haalan mbimami ko basin russe somi naati ɓe ganda gawlo naati e jama he kañum ñagoto jama ay min komi baddeteɗo han ça veut dire quoi ça avec des chaussures ala siside NIMSO GUILLI, NIMSO GUILLI. Kerol gillam asikan yonti ndandan bebe accu kilimo kalday am asikan yonti ndandan bebe hande ɗo jettider si parce que mbeɗa andi sen dañdi ɓiɗɗo minamo wonat ko waliyo parce que ko yummo deftiɗo nofɗo bamum o dañat ça c'est vrai ɗum mi yeddani ɗum
parce que min mbi aljana debbo nanay les koyde gorko mum kono bindu barkinde aussi kadi ko yumma liggata ɗum e non jiɗirɗa kam ni no toppirteɗa kam ni e belamma mo nguranmi o je sais très bien que sen dañdi hen ɓinguel wonata bolle puyɗo ko adi fof mais mi heppani. Pourquoi heppani? Très bien, bonne question. Ko jolfum mbiye to ɓoɗɗoɗa ɗo ɗon gatata ruttin ɗon ko ɗon feɗeɗo wa mi fawi aɗani ko tagi mi heppani ya fama déjà et puis non narranmomi ni c'est comme binguelam mo jibini et puis boyani aussi est ce que timmi 6 mois min pour min hanki min mbaɗi dewgal ngala pour min dewgal ngal boyani aɗandi dewgal suweli ñan fof cikkata ka jombaji Poular wi sa woni e dewgal tant que an e joom galle ma on baddani ɗo e 100 ans ka dimanche kon yombayɓe te ñaguim Allah gonen yombayɓe ha abadan mais non comme jiɗɗo ɗum jiɗmi mballa kam duwade dañen ɓiɗɗo aɗandi Mam Diara Bousso kañum dari wi nelaɗo dañam kon ma addu Mam Borom Touba Cheikh Oumar Foutiyou Tall to ummi ɗo wona enen kalante machallah Mam Alhaji Malik no fawandu wele merci enen noon son welam mi daro mi wi no mbami yidde joom gallam mi wawa addude hono yawtuɓe kon kam Mam addu machallah ko yimɓe fof innat ɗum jinmi debbo so dari wi mami jibini walliw o jibinat ɗum debbo tan wawi darade wiide mami jibini walliw ou bien mami jibini fakkaman ou bien mami jibini bolle puyde guitmaɗe ka baɗɗo animé fami mi waɗanma pansement wona ko maayi dar ko préparata chaque jour e to jaltata kitam de holko woni hen fatta ɗo kadi jaltata docteur sen haala haaldaɗo ha docteur jonno ɗum to fayi waɗi mi ɓaɗo ɓa du tan laaɓa aɗi ɗum ɗo debbo ene a suusaka docteur leeso mi suusama ko wi umu wo wiyata han tan bernde nde wiyata ko umu an aɗa wonde rafi guilli ah bon a yiide ma won joni 6 mois ko maayɗo ala podde mum non mi windantam ordonnance mbeɗa jogui lekki mum jogui lekki mum I love oɗo goto subaka goto kihiɗo goto jamma sa jooɗima sa leli saɗa ya saɗa ɗano huton ɗum woni cellal ɓandu ma ɗum ko consultation an kam an kala to taweɗa tan aɗan jodde hoore ma aɗa winda tan ha goto anda ko windata chatata a tampini kam quoi awa ɗaccude min mi liggo accu mi winda mi wona big star mi nawma kala to jiɗa e aduna ko mbaɗanode kam an kam mbaɗanode kam an rabma tan ko jolfuɓe tan dewɗa tan ala rab jolfuɓe tan wonno a wawa Poular a wawa rabde Poular rabanam rab Poular
rabaram rap pular pular ni pour mi wadama ko mbodo ay rapande mo pular gilay A ha Z mo gilmi may tan yimbe be ngari kam an monira gil mangel nane nder do wodi clip wodi ni addata de kollamen wonno a wawa haydara addata kollamen d'accord yo an ko mbawda adan ko mbawda eh jona rabana me hal pular mi nana mi raban may pular rabana mi nana ndabatu mam ni ko alphabet waddo ko feewi non haydara anda alphabet ndabal ad way alphabet min ala ko mbami ko ndewara an kam an wonno a sallan mi rewata ko ndewata ko salo way tan haal mi nana fat mi halama ndar ada alphabet ji di ko A B C D H Z wana ndar A Allahu akbar alhamdu alif lam mim akhat B bande bit bono bindol balo mi microphone mi bomba C cus do chali do chakto chudindi chumongu D dari do darani do mbo dogata tenne dogdo ta ko E el fenomeno elimino enemy endomi F flow fling farojo to findira me di feguji G gardido go kiro gardevo hip hop ko do gari H ha hikanji da drapeau hanki hepita I international incontestable made in Ibrahim Inyas J juldo jabdo jokido mo jejjata jabbo e jasdo K kilifa kalfinado kongol ketido katante L lo wolu lahiru ndedo jappere ko vampiro lami M mbenyu kan mbarodi microphone so mi mebi mubo N nangu rabo so asaman pila nami hen ko lifolo nange O original Europe Amerique rabam orat nde wonno ko or P pulagu pelital pagi mi rapam pereta Q qualification ko qualité woto fopiro mi quantité R rie rappeur rokam rutito sama rak repose-toi S safaray yo mbodemi dule de mi seka T terminator top number 1 I am the number 10 U universel unique nodito Africa unit V volume vampi mic crew safaray woni lead vocal W wallahi mi wondi vampiro so wufi wutkita X xel xol xam-xam yow ubbil say beutte xol Y ya yapu yettu inshallah a yottoto Z zigzagari mu no zoro zongilo no zina din zidan mo ni regele mi halinom ala mi tikkini andi ka cuunul amen horema tempo ay grand mamoudou ko hebar gane yeye affaire de binki ñako ko daro wawa sponsor bañami mi nawma wherever kaldo to jida an burmo wawde mi naw mer makka an burmo wawde an ko hanma hollo dum do baba an walluma an ye ya kadi ay mi dañi monirade star non hankanti non mi ye biyeji non al wada concert non woni hen non wona de hol top nak vidéo woto biirade o do nani woto holu pa vidéo no moftum so duma la wiron ko haala diine ala accu tan wodum estati annene mi foro hen sedene annene wat mo masque woto paw yidum so paw yidum tan min mami ya hata baba mi haalde mako walluma anyway bon joni ya shot ya mi jokir kadi sabu dum kadi ngagnal mami ko an kam an ma andina en boyda ha on kam badda ko wilno mashallah check microphone test oh boy tampini kam quoi franchement shot one more time yeah one more time check when you with mesure on NIMSO GUILLI what habe gida mada yaga wanta NIMSO NIMSO GUILLI what habe gida mada ngoba wanta NIMSO ay mimber jigi jam sudam kon bonam de wo pan mode jam ogane wande jam sudam mudum kon jam sudum yidirum ko jawdi ton sanani NIMSO wi acha kalgole de charanda wainaki da chudamo kanko gota winde mako alati NIMSO gata jontado be burti kono gontu dako kanyu killi afeji ponande fosa hada hollitam ahala namo to yidama yiko jeba manyani nyabde budi mado nyande fo mi nyena hala chala daka mubodo kite na fe kala ne go poni bernde watakite po maye karte reno serde NIMSO tainama NIMSO GUILLI NIMSO GUILLI what habe gida mada yaga wanta NIMSO NIMSO GUILLI